puɗɗorima inde Allah kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni jogiiɗo dokkowo ne wiiɗo newno kala ko woodi en juuli kodda annabaɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni kodda ɓurnaɗo windere caggal ɗum en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pinal TV en calminiɓe kala toɓe mbawi tawede e oɗo saaha e ɗum noon en puɗɗorima inde Gueno kadi en calminiɓe no feewi ɗum noon ɓe mbiyama bisimilla mabɓe e yewtere men jime jimɗi Pulaar tawi ina waɗanaɓe ɗum walla ina waɗana mon ɗum bani mon debbo Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange en jetti nene baba saabu kala ko ɓiɗɗo dañi yo yettu nene o yetta baba ɗum noon en garte yewtere men jime jimɗi Pulaar tawi koye ɗo e Pinal TV e kala e saaha ma en garɗo mbaɗnen bandiraɓe yewtere jime e jimɗi Pulaar saabu jime ɗe ko hunde softinore kadi ina janggina ina findina e banggueji kala saabu yimyankoɓe men walla windiyankoɓe men ko dariɓe dadiɓe kadi ɓe ngala yedditare e leñol ngol ɗum noon en puɗɗorima inde Allah joni ma en natan jime men ko adinde natanten jime men keddiɗe ɗe taw puɗɗortoɗen ko yimre men wiyetede jangde ko sodorde ɓamtare e ɗemgal men so en piri kala ko jangga e ɗemɗe goɗɗe en firo e Pulaar so en janggi jangginen leƴƴi daɗodirta koye jangde so en paami kala ko janguɗen so en piri ɗemgal men famde weeɓi karallagal towgal e mbaylandi jangde holliri ɗo wirnago itta ko woɗɗuno jangde ɓallini ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo geese jangde sañi ɗo pittali ngawete yimɓe gandal e jangde holliri ɗo terɗe ɓasete e neɗɗo jangde golli en jii ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo geese jangde sañi ɗo pittali ngawete yimɓe gandal e jangde holliri ɗo terɗe ɓasete e neɗɗo ha wuura jangde golli en jii ɗo menɗo jangde nde ene heddi kala ko haɗi mbaylende jangde nde jangude gartam yiide en donki jangannoɓe to duɗal jaaɓi hattirde e nder galleji nana leeli so jungo juutani ko jangunoɗa foof boni yogay janguɓe men e caggal leydi nana cari gandal maɓɓe ko woɓɓe kuutori leydi maɓɓe e leñol maɓɓe fof ɓe dogi bandiraɓe ganden jangde ko faabu leñol so en jangi gande kese e ɗemgal men so en piri jaaden e mbaylandi jangde ko heewi walli guetoɗen waylude jangde ɓamtade so en jiiɗi hay to banggue Qur'an nde jangde mbaylandi ene namni duuɓe kitali hakkude galle en koɗi eɗen janga ko en ganda ko firti en pirtantake hay so en jiiɗi eɗen janga gonen hen duuɓi ngal alluwal joofi walla goppen so haɓari joli tawa en pirtanaka ka haala ko joofi puɗɗitoɗen firo taw mangu naati hakkille feccima wadde galle yonti tawa dewle hande ko jawdi namni feere woodani hakkille ɗangal miijo joli deftere rondama kono firongo en heddi ko on woni mo jomiraɗo sifotono so en paami so mbabba rondima defte beele ene andi ko rondi janguɗo firani jangde mum ene aayi wadde yo jangde yaade firo ɗemgal men ko jangde woni wonki mum Lamtoro Sall Abdoul Toksel ñande 13 ɓuuri hitande ujunaje 216 to guindi Espagne tawi koye sowtowol bani mon debbo Diallo Maymouna Oumar ko enen keɗodi yimre men wiyetede yimre jangde tawi kadi gueɗe kewɗe ina coomi e nder hen ko wi jangde ko ɓamtare walla mbiyen ko sodorde ɓamtare so tawi en janggui ɗum e ɗemgal men jangde ko sodorde ɓamtare wadde noon kala ko mbawɗen jangude tinnoɗen janggiden ɗum e ɗemgal men ngal saabu kala ko neɗɗo jangge e ɗemɗe goɗɗe ɗe so jangge ɗemgal mum ɓuuri yawde famde walla pamgol mum ɓuuri newade ɗum noon wadde kala ko janguɗen yo yaadu e jangde ɗemgal men ngal so tawi Qur'an janguɗen tinnoɗen janggen Pulaar saabu ɗo wi eɗen ɓafa e hakkude galle walla duɗal battengal hakkude galle tawi ko duɗal Qur'an eɗen janga mbaɗen hen duuɓi ko janggaten ko en ganda ni ko ɗum woni nde potaten wadde firongo taw hanti en mawni tawi kadi en poti wadde galleji so tawi ko ɓiɗɗo gorko saabu enen kam fulɓe ko ɓiɗɗo gorko ɓuuri hewde jangude Qur'an on saaha tawan foti wadde galle te kadi wadde mum galle nde ko ma jawdi tawe
en namni ko liggade ko maw acci jangde nde o yaha o golloya te kadi so acci way kono ko janguno ko fof perdi sabu ko jangi ko anda ko dum woni hay so tawi yidi firanede dum hanti o wawata firde dum o wadede ko dabboyde jawdi o arta o wada galle wadde non so tawi koye pularo janguno hande o kam jangube pularbe so belami ne ba jangude qur'an sabu ko qur'an on ko heewi faccirama e pular sabu en jiya e deftere kamil hibbere wattama e pular wadde hande o kam so biddo pullo jangani qur'an tan ko kanyum wela sabu so tawi jangi pular o tan kala ko wonno qur'an o en faccira e der pular he dum non wadde jangen sabu ko jangde woni ko wallata jangde woni ko tambi gede de kala so en jiye odo saha eden jewta e weeyo taw eden jewta en jindirta taw kadi en meeda yindirde won hen yiidobe ha badda gede kewde tay meeda yindirde meeda andundirde kadi ha bada hen golle badde faayida bada hunde yiyotone memotonde fof de golli dum ko jangde ay tay en jodi ma do e Pinal TV wadde joddini en do mbiyen ko jangde sabu ko jangube golli dum te kadi ko jangube liggoto dum gila e haralebe to bangi e cameramanuji e ko nandi hen fof wadde ko jangde dum non ko jangde adi gede de kala to sowtowol to ko bani mon debbo Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelan Allah jaram on jaram yalla rokku men